musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo mawbare nayi jolal hitande ujunnaje nogase joyi ɓatake men fati koye carika rendo. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti jomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala. Moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwa, min duwanimama. Enen kala en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina. Jettoɗe godini Allah en juule annabi men tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam. Kala talata yewtere meɗen buuɗalirmede ene heewi nayade e carika rendo. Carika rendo noon ko yewtere yanje udditinde no musidɗo men Haali Abouba heewide ni ko tillisa capato tan ɗo jiɗɗa fo ndewa. Min calminima e dowindema min calmini hamme Ibrahima Sall, Samba Pam, Ceerno Boubacara Gaye, Ahmadou Mbaye, Makam Coutir, Zoubayrou Ly e sohnajo tedduɗo woni sohna Banourou Mamadou Sarr, lamɗo mum Amadou Dia gorko mo tir yimme. Calminimo kanko Ahmadou Dia gorko mo tir yimme e dowindema en calminiɓe, en calmini dendagal Mauritanie foof en beltanimamaɓe. Ɗi ñalɗi jawtuɗi golle payodinɗe ɗe mbaɗɗon toon saabu on kolliri maayo wona keerol, maayo wonata keerol, woɗɗi wonde keerol, en gonata keerol e ngo maayo ngo ganduɗa jiiduɓe e baaba oyenanto oyenani ga pinɗo fo weeɗe jungo jaam waale mon yawru min mbaale jaam yo jaam waal amina ya rabbi. Onon kadi mbaar on pini ko ɗum woni e ngoɗo maayo. Renduɓe pinal ndendi ɗemgal, ndendi diine, ndendi nene, ndendi baaba, ndendi leyɗi jeeri e waalo, ndendi genale, ndendi jaam ko fulɓe ko ndendi hay jamalun. Fof ne hen ɗum maayo wonata keerol. On kolliri ɗum kadi Mauritannaɓe kon yontaɓe, kon suusɓe, kon wawɓe yidde, kon tabiɓe, kon wawɓe teddinde. So tawi neɗɗo ari mon so teddini ɗum tan, so wini arta ene oɗon ngara e mum hulat dey. Kala ɓiɗɗo pullo nannoɗo Mauritanie heeɓi teddungal ha wami leydi. Heddo toon ononne so tawi on ngari holko keɓoton alhamdulillah. Kono kon tedduɓe oɗon bakki pulagu ngu, oɗon tambi, oɗon dondi, oɗon jaada hen, oɗon pasni ɗemgal ngal, oɗon pasni pulagu ngu, oɗon teddini ñantule ɗe, oɗon kaari, on keyɗani. Yo Allah reenon suura on, rokka mon martaba e leydi ndi, leydi Mauritanie ndi. Yo Allah rokkon dañon kayitaji onon pop
Allah newnan mon dañon deejal e leydi ndi sabu son deeƴe maydi on dañi hen jam on dañi afiya minen somin ngari min dañat kon dañaton ko yo Allah ɓeydu neema ɓeyda jam e nder leydi Mauritanie bi jahi nabil wara leydi Mauritanie ko leydi jeynidi pulaako hayso tawi woni hoddaɓe oɗon gandi ne satti ko sattede hoddude boɗejo won leƴƴi hodduɓe e leƴƴi hormen taw ko ɓaleji pasnaki ɗemgal ngal pasnaki pulago ngo pasnaki ko goni ko kono hodduɓe e leƴƴi goɗɗi leñol gongol ngol ganduɗa ene fawi dow mum e dow woni leƴƴi ha tenti won e dow leñol ngol leñol salo ha hulani haalde yatirani caggal ha ƴelliti hoore mum ƴelliti pinal mum ƴelliti ɗemgal mum ƴelliti culture pinal mum ha tenti wuro lamorgo ngo mo garɗa e galle mum fof demar galle ngal woni ɗon ko dindere mawde ko ɗon wertete ko ɗon hirtete ko ɗon wottete ko ɗon haccite ko ɗon yewtete ko ɗon hoɗete ko ɗon ñañete ko ɗon juulete ko ɗon wirdete alhamdulillah ala ko wawa hen goɗɗo ala ko wawi hen ɗum ko onon tan dañi ɗum noon tinnoɗe hen no moƴƴi ɓeydore kadi tabidde hen pelle mon ko pelle guurɗe nangodiri mon ko nangodiri guurɗe Mauritanaɓe oɗon lumbe pulago yo Allah reen onon fof noon mi waɗi calminaji ɗi e dow inde musidɗo men Haali Abouba nde yettinta dendagal Mauritanaɓe fof kadi on kolliri ɗi ñalɗi jawtuɗi ɗi maayo wona keerol mbiyo mbimi e wimi e wimami hakkude mabɓe ala keerol on jarama alhamdulillah yewtere men buuɗalirmede cari ka rendo eɗen jinno wadde meftande actualité kono ñagoto yafuya jiɗɗen haalde hande ko fuuntiji gonɗi e nder rendo sukaɓe worɓe sukaɓe rewɓe tinnoɗe kettoɗe en meeɗino wadde hen yewtere woodi hewɓe rewɓe less garte men sabu woni yimɓe so jii demal faade Europe walla faade Amérique walla gueɗe ɗe mbaɗa proposé mbi jaaha ƴeewoya wiye sa haali sirru ma boni sa haali secret ma boni calɗa haalande hay goto taw natɗa koye funtoɓe nanɗa koye fedde funtoɓe mi anda mbiyata mi anda kent mbiyete mi anda fof no mbiyeteni aɓe keewi hande e nder leydi Sénégal aɓe keewi e nder leydi Mauritanie aɓe keewi e nder leydi Mali aɓe keewi e nder leydi Gambie guineji ɗiɗi ɗi walla mbiyen Guinayni ha Ghana toon woni daɗɗudi mabɓe noon Nigéria haala mum haalaka ɓe jogui ko document ji vrai e guite ma ɓe jogui ko document ji vrai e guite ma kono kadi fo e nder machine mo poɗɗa rewoyde o so aéroport so police so mawɗa rewde fof kodi fo toon ko document ji vrai bureau ji vrai jannguɓe vrai ɓe jogui ko sukaɓe humpitiɓe net hanki en kaali internet ko kañum moƴƴini kañum bonni hande misilaji jahoji misil iwa gila Israël ha Tehran Iran misil iwa Iran ha Israël misil iwa continent ha continent goɗɗo way kono misil iwa continent européen ha continent africain misil e nder secondaji ne yaawi jawgol ɓurtu tene so yani halkat bonnat fof adi ɗum ko ɗe kaɓirɗe kalɗen hanki ɗe gandal ngal kalɗen ngal fof ko informatique yalti ene ɗofti ɗum kadi caméra tout maayɗo fof ne waɗa arrêté e nder majjango yitere an gonɗo e leydi ma lamɗo leydi ndi joguiɗo nden kay e kisal leydi ndi joguiɗo renseignement leydi ndi a anda ko kamɓe wonɓe to e continent ɓe mbima min mbari kaari jeddonɓe nelde mon image o taw ko fetel o kapti ɗum walla machine beddiɗo kapti image o automatiquement yetto tan bomba weddo image allahu akbar ko gandal noon ko gandal téléphone ma mbaɗɗa localisé ɓe ndewna hen message bomba pum ɗum ɓe mbardi ngandi mawdi ɓurnon darnade Hamas
janode Iran gila to Israël Hamasi en hay goto tinani hay goto anda ɓe mbi Ismail hana mayi hewɓe puɗɗi wiiden jedda ɓe neldi image uji suuɗotako noon ɓe mbadde gardinoɗo Hizbullah Hassan Nasrallah mo Liba ngandi mawdi joom halis joom gandal ni ɓe mbardi ɗum ta hay goto tinani koye on tiktak gandal e nder leydi janandi ɓe mbeeyi hay goto tinani to Pakistan ɓe elmini neɗɗo moɓe jiilon duuɓi kiitali biyeteɗo Ben Laden ko gandal fof hande ko kaɓirɗe garɗe ɗe koɗe pewnaɗe aɗa woni nokkuma aɗa deeƴi ɗon cikka hay goto yiyanima taw ɓe jiima so beelama derguiɗe ɓe derguidma ɗon taw goto tinani wona haydara noon ko gandal ngal Allah rokki ko gande baɗaɗe e aduna ko gande bittaɗe jangga fewna fof ko ilmullah ko gande Allah ɓole wona ilmul insan wona ilmu hay goto ko ilmullahi heɓata ɗum tan ko jaɓɗo janggu e jaɓɗo wittu cuusa bitta mbaɗa hen doole ma gona scientifique mawɗo jaɓa wadde sayande mawde waare mawde hankkadi an haqqille ma fof koye scientifique tan woni a ala e reedu hewndu a ala e climatiseur a ala e rewɓe ɗaɗɓe a an ala haydara gonɗa tan koye wittude gande ko ɓen tambi ko ɓuuri hewde e windere nde hannde ɗe jokkodire ko jeyta ko joni noon to banggue sukaɓe men hewɓe jangguɓe ha gayni dañani golle Allah lubri ɗumen wawde humpito to banggue informatique aɓe mbawi nadde site uji ko wayno ɓe mbawi nadde e site uji ambassade leydi naggam walla leydi naggam walla leydi naggam ɓe jaltina document formulaire mo ambassadeur ndin leydi namdoto wonde yiɗɓe yaade leydi mum ɓe jaltini document ji ɓe janga aɓe jangi ɓe pewna document ji mabɓe document administration liggorɗa ko ministre tel tel ɓe mbaɗi hen numéro téléphone tel taw ko document ji vrai e larande kono ko faux e nder machine ko document vrai ko document gonɗo gonga e larande kono ko document gonɗo faux e nder machine way kono faux passeport walla faux carte d'identité sa joguima ɗum ko vrai e larande kono so naate machine hande a wawi ɓendude aéroport taw passeport natane machine saabu sa ari hande aéroport aɓe jogui ɗon machine aji mabɓe ɗi wonɗo ɓe nannata passeport o waɗa tiit so waɗi vert tan ko vrai so waɗi rouge a dañi haaju peɗeli ma fof tappe gasa wonɗo garta ni ko an nannanta hoorema passeport maɗa tappa peɗeli ma machine o yamirma ya ɓennu passeport ma ko vrai hayso visa mbaɗɗa visa o soɓe nanima machine taɓe gandi ko vrai walla ko faux gila machine ambassade joni noon so yettaki machine ko vrai so yettima machine ko faux way kono woni kaaƴe jamateruji ɗi ɗon calminten Mamadou Sada Diop min calminima no feewi ha toon to Thaïlande calmini sohna Coumba Ndaw calmini dendagal juude guurikinaɓe kala e dow inde maɗa kono kadi en calmini Mamum Almuɓe e nene Hadja Binta De koltinowo almuɓe holtina hayɓe gona almuɓe fof yo Allah reene sohna Aissata Kane ha to leydi France min calminima min juurimama min beltanimama no feewi denɗum Haali Abouba e ko noonne kadi fedde yumma almuɓe pop en calmini kono mboɗo ñaago on noon kala ɗo debbo woni so Europe gonɗa so Amérique gonɗa so Asie gonɗa so Afrique gonɗa mboɗo ñaaguima tinno naate fedde yumma almuɓe sohna Hadja Aminata Jumannere
an ka yimum almuɓe an nelda saha kala sakuji mawɗi taw ko comci goni hen mawɗi taw ko comci ha ganduɗa neɗɗo wawa sudde ɓeyde darde mi jokkodira moon e fedde yumma almuɓe gardogol Sokhna Aminata Guissé mbatton dañde toon comci moƴƴi taw ko simisaji moƴƴi e pantalon ngaji moƴƴi taw ko joɗɗi taw wona purɗi wona ceekiɗi wona ɓornaɗi ha natti yiɗede saɗa rokka rokku ko moƴƴi Allah wi ko lan tanalul birra on keɓata moƴƴere so wona dokkon ko jiɗɗon on keɓata moƴƴere so wona dokkon ko jiɗɗon kala dokkowo ko yiɗi Allah lomtinanma a rokkat ko jiɗɗa tan Allah lomtinanma ko ɓurɗa yidde a rokkata ko jiɗɗa Allah lomtinantama haydara par ce que ko Allah wi lan kala ɗari riwti on keɓata lam ne wawi wonde noon keɓoyon kono ko lan o wi on keɓata moƴƴere so wona guitta montor mo jiɗɗa dokkira guitta paɗe ɗe jiɗɗa an dokkira guitta ko ɓurɗa yidde posma dokkira guitta comcol ngol ɓurɗa yidde ñoota dokkira mbasa ɗaccude ha seeko ha ganduɗa a natti yidde ɓornade ni faɗo ni montor ni téléphone a anci a yiɗa nan ɗon jooɗi hankata ko kurjuru tan guitta ɓatta goɗɗo ala wona ɗum woni dokkal saɗa rokka rokku ko moƴƴi min de gandumi hooram mi yawani rokku kono somi rokki mi rokkata ko boni saabu jiɗanmi ko dañde ko moƴƴi mi rokka neɗɗo kadi neɗɗo so tawi o joguima ɗum kala hen ko wawi wonde kala mo yima andu kam ko jii ko matériel saabu wona mo dokkanmi jimmi yo yiyam ko biɗo lantanalol birra o a heɓata moƴƴere ko jimmi yo yi ko mbanmi ko kadi o yiyat saabu kanko wi golle so on golli mboɗo yiya ko golloton ko nelaɗo mon tedduɗo o mo jaam ikkisal woni ene yiya ko golloton ko moƴƴuɓe ɓe kadi ne jiiya ko golloton ko ɗum no wonne ɗo funti hoore mum tinnoɗen ballen yumma almuɓe noon wona tan ɓe qur'aniya ɓe hay janggoɓe français ɓe ko almuɓe sukaɓe rewɓe hannde no gooti wallahi soɓe garti école ko jamma ɓe guppirta kadi comci mabɓe ɓe liira so yoori ɓe ɓorno on robe pour yaade école muusi mboɗo andi toɓe goni mboɗo andi ɓen sukaɓe e jogui sukaɓe hannde yiɗɓe janggude ngala hay paɗe ko jaari école ngala hay sakuji moƴƴi ko mbambiri te eɗen gandi école woni toon koye daranmi darma ko wattugol yitere woni toon jomum so heewi jogui robboji ɗiɗi ndeysan so ɓornima oɗo e balɗe ɗiɗi o wuppa oya ɓorno oya kadi balɗe ɗiɗi ene heppa ko aseɗe alel arata samedi dimanche ene heppa ko vacance arata par ce que ene hersi ala comci ko yaari école ɓen ne goodi ɗum ɗo foof noon koye darde yumma almuɓe noon ko onon jibini rewɓe kanŋeji mon comci mon cuɗari mon almuwari mon keewi yoni duttoɗe holtinde sukaɓeɓe duttoɗe rokkude gurdam moƴƴam sukaɓeɓe on kolti on keewi kanŋeji on jooɗi sukaɓe mon hande nana coofi sukaɓe mon ngala haydara so yenge waɗi ko onon tan jooɗata so julde waɗi ko onon tan jooɗata kala ko ari ko onon tan so ziyara so mawludu ko onon tan jejji toon sukaɓeɓe so e mawni seeɗa ɓe dokkira koye mabɓe woɗɓe ɓe mbatta dañande koye mabɓe woɗɓe a wawani hedde hankkadi ni a wala konngol hankkadi ni tinnoɗen sukaɓe noon wona tan ɓe jibinɗa sukaɓe ko sukaɓe pop min mboɗo miɗo henna onon fof oɗon naftoro kam ko jinnaɓam naftorta komi minne kadi won e mon mo naftortomi koye jinnaɓe mum naftoraki ɗum aduna o ko ni a jibinat tan aduna naftoro ɓayde a anda ko naftorto rento jaggude ɓikkon ma kon mbiya ko kon tan toppita sukaɓe fof mawnuɗo arta e maɗa hande won rewɓe ɓe jibinani kono goyani jibinani saabu aɓe neehi sukaɓe aɓe moƴƴe sukaɓe mawni moƴƴe mabɓe ne jiɗiɓe ene ɓamtiɓe mi arta e ɗiɗo dumunnaji fof seedam fakuji ɗi keɓanmi mboɗo heɓa seedam fakuji kewɗi ɗiɗo dumunnaji seedam fakuji belɗimi no fewi holɗin seedam fakuji gorgolam nawlum nenam sellani mi ronki ɗanade jimmi tan ko dañde mi safra ɗum gorgolam
nde jibinami dokkami ɗum nawlum nenam min gurduno gurdugol moƴƴol kañum e nenam hande yalti aduna mi ronki fewde oɗo dumuno mbo nana ɗin seedan fagoji kewɗi bandamen sukaɓe hande nawlirteɓe rewɓe hande nawlirteɓe hande nawlire rufa ndiyam ngulɗam walla fero kake walla natta moƴƴinde walla yiiɗa wadde moƴƴere ni wiye jarani ka jarananima ko jarantama so ɓooyi ko goɗɗum yantata e maɗa neɗɗo kala ko jarananima anne ala ko jarantuma neɗɗo ko neɗɗo bandum neɗɗo ko misli neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo bandum sa yiɗi andude hoorema tan andu gonɗo e yeeso ma neɗɗo ko doño ma en gartoy on sifa no mbaɗa fof ko noon neɗɗo wayi doño ko neɗɗo sa tikki tan neɗɗo tikkat sa weeli o weela sa jali o jala sa miijo o miijoma so mboɗo yiɗima o wi min ɓuuri yiddema ko min añma min ɓuuri anjema gasi neɗɗo ko doño tan ko mbiɗama fof ko ɗum artata e maɗa ya ruddul maro noon tan ala fof sifa goɗɗo gonɗo ɗon misli neɗɗo ko neɗɗo tan wona misli neɗɗo wandu wona misli neɗɗo puccu misli neɗɗo ko neɗɗo tan ɗum alay sago ganden ɗum ma daña ko jaranma wooda ko jari ari jara wona feeña kono mboɗoɗo moƴƴere hande tan min dal o gorko non c'est bon mi natti ko mbaɗanmi ko c'est pas la peine Allah natti yiide golle ma nelaɗo natti yiide golle ma moƴƴuɓe natti yiide golle ma hankkadi golle ma pour ɗi a natti wonde neɗɗo hankkadi gurta tan ko souffrance ɓernde muusa ɓernde taƴa ɓernde wula tikka kaaɓa ɓawla natta wonde neɗɗo woni par ce que a natti wadde moƴƴere nde Allah yima ya wande saabu holɗum mbiyata ka yiitaki hen hoore maɗa allahu akbar mbaɗowo moƴƴere woto wi mi yiitaki hoorem duuɓi sappo amin ɗo hen a kaala baɗɗo commentaire jarama mo waɗani commentaire jarama hande nden mi mbaɗan audio hay goto jolta hen ni hay goto larta audio ni kono waɗani amin découragé par ce que holɗum ko watte koko moƴƴere ko Allah tan sohla hen ko lillahi ɓolo i'malu fasayara llahu a'malukum golle Allah ne yiya golle mon woli rasulihi e nelaɗo wolil mu'minina gasi ɗum ɗo tan yoni goɗɗo so yiyani kañum hen toon goɗɗo so waɗani cliqué kañum hen toon goɗɗo so waɗani gm kañum hen toon ɗum goɗɗo so waɗani mbuɗu mum kañum hen toon hankkadi an ko Allah tan jiyata saabu ko Allah yoɓanma ko Allah jogima gasi ɗum tagi kala kaɗa waɗa waɗir Allah sa waɗi Allah tan a feeñoyat hen kala ko mbaɗirɗa ko wona Allah so ɓooyi a furɗat hen ɗo jaaɓo e ɗacca ko entre parenthèse par ce que ko carika jogui ko cate an habbani ngala ɓooya tan mbiya to ala siidi boɗiyel pata ga no ga ko yetilo waɗi no ga ala yetilo ga ko ha ko waɗi ala ga ɓuuri welde ono anduɓe siidi boɗiyel ɓe iwata koye jammi ko leɗɗe mawɗe hanki sukaɓe sene ngabba hen ŋaño koppi ŋaño koyɗe jalte min naate onon jeeyi jamma minen jeeyi ñalawma puɗɗo ŋaylade ngabba guitta yatilo nawa loppa mbaɗa hen lamɗo min sukara gona ƴakkude alhamdulillah en hewno cellal kono ɗum foof hande nana majja e nder société meɗen ko carika fedde yumma almuɓe ne yaaji kalɗo fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr woni jinmi ko yo wontu catal gotal foof wonta e fedde yumma almuɓe kono kadi foof kadi wonta catal gotal kadi baso e fedde heɓde sukaɓe Afrique ko gotum reggodira wona golle goote fedde heɓde sukaɓe reggina foof fedde yumma almuɓe reggina foof wonta fedde woto wonta maayo woto tan largoɗen foof o rafi o sella kala noon jiɗɗo sodde leece caabune darabuji médicament ji comci ko yahata hen kene yonna sukaɓe almuɓe janggoɓe qur'ana sukaɓe almuɓe janggoɓe français sukaɓe almuɓe orphelin bayeji yiɗɓe janggude ngala doole ngala bikuji ngala kayeji ngala kayitaji ngala ardoise uji jokkodira e fedde yumma almuɓe to Europe Amérique Asie Afrique partout noon Asie Moyen Orient proche tout partout yo Allah won ballo mbiɗen hande sukaɓe hewɓe jangi ɓe goni ɓe jaari fannu to banggue joguide humpito fewnude wone kayitaji yaltinde ɗum e nder machine aji ɓe mbawi fewnude kaseji kewɗi kase maire walla kase gouverneur tel
walla préfet tel walla kaase police tel nangam walla kaase ministére tel ɓe naatay internet ɓe jaltina signature o ɓe mawninamo ɓe mbaɗamo signature copie ɓe mbattamo signature e nder kayitaji ma. Oumar Bongo gonnoɗo hooreji leydi Gabo wiyanno faux papier woodani, woodi ko faux policier, par ce que faux policier ko o fewnata faux papier kayit koko fewna wona faux, pewnuɗo kayit o kañum woni faux. ayi wadde ko ɗi document ji ɓe pewnata. Entreprise aji kenes ɗi nan toon ɗi pop ko hono ni ɓe mbaɗa recrutement sukaɓe ƴoƴɓe finɓe wawɓe faggade. min jombuɗimi ɗo henna wasata won suka mo gandumi ɗo henna koreji mum ne jogui moyen seeɗa walla jinnam ne jilno ɗum visa walla ne yiiɗi dañde golle ene janggui ha gani dañde golle. min jaaha min ƴeewoya yimɓe ko marketing fenade. min jogo site uji internet compte uji e banggueji kala mbaɗa publicité passeport uji neɗɗo ne daari ne jogui passeport mum ne jogui billet mum ne jogui valise mum bayi mboɗo wiya ha leydi naggam ɓe leydi naggam ko agence naggam rokkimi ɗum ko société naggam rokkimi ɗum ko inde naggam rokkimi visa. oɗo jii ɗum saa fof taw ko faux woodani. jiya jokkodira e site mabɓe ɓe jaaboma ɓe kalanma hol document ɗi mbatta fournir sa wawa ɓe mbaɗanma. sa ari tawata koɓe jogui bureau sukaɓe rewɓe ne liggo hen worɓe ne liggo hen ene uuri ne fewi ne waɗi climatiseur ene wayno jaam. gara tawa yimɓe ɗiɗo ne jooɗi ɗon ɗiɗo ɓe goto o nodda kaari mbiya nam ɓe nda passeport ma yalti visa manani kamɓe fof gondi ko an ɓe jiiɗi memde ko an ɓe merato. joni heddino million e naggam walla million ngaji ɗiɗi eyyi addu haaliss o raw ɓe jaltina visa fo ɓe kolluma ha jiiya an o garɗo visa ko fo ande ene heewi fo ne wayno leydi wona a naati nder jaaha nodda mawne walla kalna bamma walla kalna yumma yeehe cuɗari mum walla yeehe teere mum walla ƴeew ko waɗi fof adda haaliss o sokka hen. ɓe keɓayma ɗo joni ko ene tolno joni e ɗin million ngaji ɓe dokkuma rendez-vous sa ari tawa ɓe geggi par ce que ne woodi appartement ji ne goodi ko par 1 heure walla par 2 heures ne woodi ko par 3 heures ta ne woodi ko par 24 heures. hande aɗum wayno leydi aɗa hande ko waɗi ko ɓe ƴewata ko 16 uji tati e tabil tokosel ko eggi ɗum ne weeɓi dañƴo million ngaji 4 kay honkata lowde camion tokosel waɗa hen bagasal mum yaha joni faye banggue goɗɗo ko appartement ji tan ne mbayno leydi ko hono oɗo sifa. nde ɓe geggi fof taw koɓe ñamanɓe fodde temedde yimɓe haalisaji ko région gonɗo ɗo ha Nigéria ha Ghana aɓe mbawi yeydema woɗɓe wonɓe Ghana kono no Cheikh Touré waɗani. Cheikh Touré ko suka Sénégal naajo jarowo e hedde 18 à 19 ans mi anda ko gardien bi yinno wonde ko gool woni denowo kanwuji ne nanga baluji o yinno yaade ko Maroc waɗede test makko beele o wawa ƴettede o yani société ji funtoɓe ɓe mbimo so ari Ghana en mbawi waɗandemo attestation ngaji moƴƴi so yeehi Maroc o ƴette ɓe neldimo document ji ɗi kalmi ɗo hen ɗi sa jiimi hayso goɗɗo jiimi hayso neɗɗo goɗɗo wandu ko faux. andi ɗum tan ko hettuɓe ɗin fannuji ɓe. o yeehi Ghana o naati juuɗe bandiji ɓe mbarimo heccanki ɓandu makko artira ɗo e Sénégal o wira to Touba ɗo laamu Sénégal noon wi ko attirta noon manel c'était loskoɓe to banggue police mum yewa lelowol waɗe hen te wona ngol tan goo ñande kala oɗon tina ɓe nanggama Mbour ɓe nanggama Saly ɓe nanggama Kermassar ɓe nanggama Thiès ɓe nanggama Saint-Louis ɓe nanggama aɓe jogui document ji goɗɗi ɓe mbiyata ko document ji ɗi a waɗat remplir min ƴewanma golle to ministre nanggam walla to Auchan walla to nanggam walla ɓe ƴeewa entreprise aji mawɗi mamin ƴewan toon golle. sa ari ka jannguɗo jiima e document ji he
ɓe tappa ɓe nanani machine woni indema ɓe nelda ɓe jabte kayit nelduɗo o jabtotoɗo kamɓe fof gollodirta so neldi kayit o e document jabtotoɗo kamɓe fof gollodirta jabto wonde ɓe jaaɓi kono ko ɗo e 3 mois maɓe ƴetti golle so kaldu ɗon ko ujunaji 50 walla ko 50 mbaɗa avance walla joɓa keɓa document ji maɗa CV ji maɗa walla ɓe moftanma yima ma nodde saa foof wodde nodduɗoma téléphone fima question ngaji seeɗa mami nodduɗe balɗe gara golloɗa taw ko kamɓe mbaɗanma noon taw ko kamɓe mbaɗanma noon woni maɓɓe sukaɓe rewɓe so gaari mumen taw ko sukaɓe rewɓe yontaɓe seeɗa ɓe puntat ɗumen mami dañane golle ɓe mbaɗa ɗum ndin mbaadi ha an hoorema suude mo ɗaminiɗa jomum wattindo ni yaade ne yaltayma par ce que ala haalis yaltidayma walla haysoji gari yaltidayma ha gayna fortement walla ƴettema vidéo wattirma chantage wattirma kadi ɓirduguel haalis wona goo document ma naati to a bonni hen kaalis ɗiɗi a leldima e joomum filmima wattima chantage nde sohluma fof ngara walla nde sohli ɓirdema kaalis fof ngara ko ɗo aduna o yarata ɗum koto banggue hande wiyoɓe ne ƴeewa golle e dow ɗiɗon sifaji walla wiyoɓe ne ƴeewa visa e dow ɗiɗo sifaji walla wiyoɓe ne rewa business mi daña nationalité ɓayde mi jeeyaka e leydi Sénégal walla ko hen jami ronki dañde kayitaji mi rewa ɗo mi daña juddu fenade mi daña carte d'identité fenade mi daña passeport on jiiɗum nanɗo ha wayno leydi jomin nangueɗo wiyana ɓe jogui kala sifa caché kamɓe pewnata kon internet informatique ala ko ronki fewnu pewnanma faux carte d'identité faux carte grise ɓe jeeyma auto janano pewna faux carte grise faux permis conduire faux terre papier acte à vente taw ko faux ko faux wuji ɓoli ɓe gara ɓe kolluma ɗo terre ha jiiya terre o jaranma aɓe jogui document ji administration foof so tawi koto banggue mairie o nokku to banggue halfinaɓe on fannu aɓe jogui faux document ji ɗi fof aɓe jogui cachet ji ɗi signature ɗi numéro téléphone sa noddimo kawrata so gasi ɓe kuppa ɓe mbaɗanma faux papier taw papier o sa laarimo ko vrai goɗɗo so laari ko vrai aɗa jogui parcelle walla aɗa jogui terre nani kayiɗo nani ko vrai kono o yahani to fewnte to wona toon vrai ko faux toon pina suba goto mbiya ya ma tawa ɗon neɗɗo ne maha mbiya ala argay ɗo ko min jeeyiɗo hen joyima ala ɗo kaya jeeya ɗo kaya ko min jeeyi waɗa haala jahon liɓeɗa taw jomin jeehi boli men ɓooyi ɓen nanɗo muuɗi mum ko ha ndeeƴi ko funtaɓe haalisa men ñam mba haalde won yimɓe nanɗo hen ene punta ha keeɓi ɓakkere mba haalde nde tawn data ko ndeeƴi cikkata dañi dande moƴƴere nande puɗɗen haalde nde mbiɗen tampini en ko woni gueɗe en cuuɗat woni gueɗe a suuɗat nana visa jaltiɗo cuuɗa mbasa haalde e goto naata hen yaha wontanma ɗaccal buduk badak jiiɗa yaltude hen donka haalis a ñamlima waɗi hen aduna tiniri no soofiri walla mbiya aɗa suuɗo aɗa sooda terrain aɗa suuɗo joom galle ma walla joom suudu ma aɗa suuɗo joom galle ma mi sooda terrain on sait jamais walla mboɗo suuɗo joom suuɗo mi sooda leydi jana e ɓe jogui ko goro woccol ngol goro woccol ko ɓooyngol o business ko ɓooyɗo on heewi cate way kono giwa caggalide a anda capital ma ni ngara mi nawma jeere mi ɓirto magasin uji fof mi nawma magasin goto mi wima ɓuuri wonde moins cher o yeeta ko mbasiŋaji yeeta ko naggam cooda ɗon taw kala ko coodɗa ɗon 400 kala coɗa 400 ene jara banggue goɗɗo 200 ko fawi dow foof so tawi a hooti min mi arta mi heɓa ko fawi dow ko business uji tan ne wayno leydi on paami hankkadi aduna ko cate waɗi kalɗo aɗa naata won catal cergal ɗon ngal woni carika ko kalten ka sa rewi ngal catal tan a ɓennoyta ton koko juuki a yala jawdi ma ñaame garta
ni aduna way arde aduna ko lekki mbatki catal gotal forti loy ngal non sa rewani e ngal woni gonga catde ndewɗa ɗe pop ma artoy ha fobre tardina hoore maɗa wona jawdi ma boni kayitaji ma tilfima garta hay fobre ko ni wonde way banda men hande ne woodi kayitaji fo acte de mariage ne woodi woni tan hande jogiiɓe informatique aji men ne jogii kala sifa cachet mairie e naggam pewnama fo kayit acte de mariage ɗum feeñi ɗo Mauritanie rowane ɗeɗo balɗe ɗum waɗi ɗo Sénégal ɗo fo acte de mariage addi caɗele to banggue ndonu taw ko fo ko debbo goto fewni ɗum e gorko goto mo yaltitanno taw wona hakkude maɓɓe huma wona haydara omo jogui de gorko yaltata o feññini o yaltini tawa omo jogui acte de mariage ko gorko signini kanko signini hande ala ko ronka waɗede taw fof ko fo ala hen ko woodi ɗum waɗi to Nigéria ɗo o keɗim ɗo hen e kumpitte aduna ko fof kayitaji ne mbayno leydi hande waɗi noon ko yimɓe hewɓe ngala golle yimɓe noon so ngala golle dañi woni pine nattata koye ɗi fannuji koɗi kewɗi hande yoɓene jeeyɗo hen produit ji en ligne ɗi ko heewi hen ko fenade majorité o laamu Sénégal hande dari nanga hen ko heewi sa ɓurani ardide hakkille a dañat hen probléme walla cooɗa hen produit mo ene rokkoyma probléme ma alaɗa aɗa wullito par ce que sa yi pharmacie a soodi leɗɗe namdo facture kalɗo jaaɗa pharmacie walla jaaɗa e magasin walla supermarché holko saabi namdoɗa facture so tawi a nawi ha galle ma a tawi won produit goto mo arani duttoɗa mbiyaɓe o produit mi yiyani ɓe tottuma walla sa yari reedu ma dogi walla fawgi walla tuuti walla dañi hen ko fewani nawta toon ko kamɓe goni responsable par ce que kamɓe jeeyma kono sa ala facture ala fof mbawɗa yaade ɗum woni ko facture nafata ko ɗum tagi sa ari pharmacie aɗa sooda leɗɗe kono enen pharmacie ji men sa namdaki ɓe tottatama saabu fo médicament ji ne wayno leydi fo médicament ji ko cate mbima aduna hande ko cate ko cate ɓole fenade ɓolde cate penale mehe hande goni hen ko ɓuuri heew majorité o gara e pharmacie jomum yeyma gaynuma tottatama ɗum kono min mi yi ko en Afrique centrale tenti Gabo sa naate pharmacie sa soodi a gayni facture o e médicament fof ɓe tottituma kono enen ga so wona supermarché ji ɗi ko wayno Auchan ji ɗi walla ko wayno supermarché ji mawɗi ɗi ko ɓen tan natta cooda tottuma walla ko wayno pharmacie ji mawɗi gonɗi en ville ɗi kono pharmacie ji togos ɗi fof sa namdaki facture sa namdaki ɓe tottatama a soodat gayna tan jomum tottuma yaaha facture ngel ñobba weddoɗa walla waɗa si walla wasa tirade te facture o omo nafa par ce que goo saaha ɓeyde prix taw wona ɗum woni ko yeeyete aɓe gandi an haajuma ala facture a janggani an ko médicament on cohluɗa ɓe tottuma jaaha ɓe tira facture o so ɓe tiri facture o aɓe mbawi ittoyde hen muccas mabɓe o ko heddi joom pharmacie ɓe ɗacca ɗon haalis o ɗum fof ko justice Sénégal ne heewi kala ɗo naɗa waɗi jugjak wayno leydi nunɗal ala nunɗal ngal ala ni fof way kala hen ɗo memɗa kala fannu mo memɗa hen ene waɗi tooke nder yo Allah subhanahu wa taala won ballo eɗen jinno ɓeydade yanñude hen saabu enen e koye men won sukaɓe heeɓe jokkodiren funtaɓe haalisaji men ñaama hen haalisaji jinnaɓe men ñaama haalisaji mawni men ñaama hande nana jooɓa haalisaji ñamla hen hande nana jooɓa dañani ko yinno dañde ko yimɓeɓe kala ƴeewa yaadu seesa ndewa e lawol ƴeew mon disodirɗa ƴeew hoore hisde ngandi hisdi kala ko jiɗɗa wadde jogo conseiller aduna hande so ala conseiller a tampat ɗum woni mbimi on conseiller ko hunde mawde neɗɗo so woni conseiller ma woto hasidanomo saha foof yo ittu yo dañi ko guittuɗa neldamo jogade conseiller ko hunde moƴƴude aduna hande o ko wiyete ko vrai ko woni faux ko wiyete faux ko woni vrai
ɓayde yimɓe jiiɗa goonga, yimɓe jiiɗa goonga. Kala mo kalanɗa goonga sikko ngoɗa ko funtu ɗum, kalnomo fenade o ko on jiɗɗa. So ɓooyi puncinoɗa nder mbiya min noon mi haalnanoma hannoma nande. So buuɗalirmede feri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen.